أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي en bi alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah wela so Allah wela mo hunde ko ni ne wonirta so Allah wela mo jengande mo kala jidda wonira ko non tigi wonir jobra subhanahu wa ta'ala wadirantuma en jetti Allah gondo Allah mo iwata wonde Allah ka andudo yettede mo hanani kadi yeddede mo jogiiɗo jettode puddi kono kadi de galaɗo de kaadi on woni mo jomum wela welnori ko wela to welama wela nde wela kadi ne wela mo jomum suɓi subru ɗum no suɓi subru ɗum haɓir ɗum kadi no suɓi no suɓi ne jetteɗen goɗɗo godal woni sirru godal hunde kala woodi e godal ngal annore Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam nen mo gaffar ha sami nabil murtada khairul kiyam cuɓaɗo daram addi jam tagoje fof tindi bewli belam nde hunde kala tagara annore Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam waɗi nde garɗen darɗen leydi Allah ndi asaman o tiime meɗen ndega Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam no pular wiyata lekki ko moltiɗa piɗoɗa ñiiɓo a fatani yejjude ki lekki ko moltinoɗa jamno ale madina la ilaha illallah falillahi alhamdu hande en gartiɗo e oɗo dimanche moƴƴo malaɗo e nde wonno dimanche ɓennuɗo o dañaka waɗede hawre kadi ñalawma julde o ari en dañani wadde émission meɗen spécial korité presque jiɗoɗen ɗum wadde kono ha joni en jaltani ɗum hande ko wiyete ko spécial julmo wuuri tan salmodirde e windere nde wattodini kadi mo wuuri yerlodirde kadi yaafodirde Allah rokke en wattodini duuɓi limtinɗi ko rewa Allah jaɓe ko yaafa ko firgita kadi Allah o mana yaafo en yaafono en dendagal maaɓe meɗen kadi maaɓe juɗɓe sikki ala hande émission meɗen ko aduna ko ñalawmaji gorle no mbiɗen jontaɗo fof beele aynoye kono hande holmo fawru Fouta nodduɗo hande oɗo jamma dimanche ko goto tigui rigui e nalankoɓe machallah gana andaɓe e nder reedu Fouta walla jogal nayi windere ne gandi ɗum fallilahi alhamdu on woni Yela Diop jarama de gorko mo jum donde machine toro gural maysi aali so tawi noon a haali Yela Diop noon kala nalanke kay mo ganduɗa oɗo ko nanaɗo gandaɗo ma taw jottodire Yela Diop ma taw andodire hutodire Yela Diop hande ko on gorko bismiɗen ɗo e tigui rigui tawi ko julmo wuuri jurodirde e bandiraɓe julɓe e nder émission moɗon fawru Fouta e nder télévision meɗen la DSTV ɗum noon bandiraɓe joguinayi windere ko musidɗo mo Demba Abou Sow gorko mo calage gale yambayru bukke jeejogo kadir guesa farba wuuro dina dowlugo darigo e dow tudde labtogo ma nga yuɗe mankani yiɗɓe sérifaɓe mana ɓe gancata ɓe kaɓata mana wuurɓe asekkeje anide feccoɓe asekkeje kadi ɓe nemnata on ɗon woni calage gale yambayru bukke jeejogo ɗum noon Yela Diop bisimilla ma diaspora joguinayi windere jamne wale madina Seydi Tall ko jamno wale madina la ilaha illallah jamno wale madina ko jamno wale madina la ilaha illallah jamno wale madina jamna wale madina waliya bena wale madina jamna wale madina serna bena wale madina Fouta ana bandiraɓe njule mori
amin ya ilahi yo Allah rokko en tawede saaji limtinde fota skay isa ya Seydi ya Habiballah ya Seydi ya Rasulullah afasalamu alimada dembabo sobulo maranyale jam Seydi Diop gorkom juddum de masin tor gural maysa Seydi Diop chala yalla jomam yo to Amina Njaay woni Seydi Njaay Jaata cameraman desa Njaay Seydi Njaay Njaay be nana gulali ko nana Njaay be dimo wala Njaay be para wollantebe Amina basa farnaade la directrice nasal hande ne hettima no feewi desa Seydi Abba Sarif kadi aussi toon to leydi France hande machallah mo ganduɗa kañum woni DG la DSTV Diaspora Sénégal TV eɗen gandi hande eɗe omon huccire Allah jarama Eva Tall min calmini min juurima wondude selli si eɗen jeeɗo tigui rigui yimɓe batte mi wima Aïdara Karara woni Seydi Abba Sarif gorko mo gorko yo mo sadi la jilandodi Sef Abba Aïdara Karara Oumar Ndiaye nanto heydu to rési to Seydi Ndiaye Diatta Oumaro Ndiaye ndeysan Ndiaye ko nana gulale Ndiaye ndeysan Yela Diop ɗo natirɗa julmo wuuri tawi aɗa naate tara Cheikh Oumar Al Fouti Guidu Walbari Saydou amma wala hul jelila kan hum bikindiri kadini zaka min ajab Saydou village ni dal darbi sari bin won woni Oumar Al Fouti tal hande hol honneur du jour hande be teddinirden hande oɗo émission tawi kadi ko julmo wuuri spécial julmo wuuri wadde julmo wuuri e nder bandiraɓe julɓe o mo ganduɗa ko Gueladio Sow koye goto e joom leeraɓe sen mbi Gueladio Sow Allah gorko mo leeraɓe woni Gueladio Sow gorko mo leeraɓe l'homme de port autonome de Dakar Gueladio Sow pullo jeeri joom leeraɓe de kay ndeysan gorko yo mo leeraɓe gorko mo port autonome de Dakar gorko yo mo port autonome Dakaru ndeysan assalamu aleykum Gueladio Seydi Sow Gueladio Sow gorko pullo natif de leeraɓe l'homme fort vraiment l'homme social l'homme mo ganduɗa ko jiɗɗo Demba Abou Sow yiɗi kadi ko jokke Demba Abou Sow gorko pullo jontaɗo kadi min heewi widemo so totan pucca waɗa so totan firle feller kadi so fili kadi fiɗat ɗum noon Gueladio Sow pulla joom leeraɓe Moussa Djibiyo salamu aleykum ko nonne kadi Moussa Djibi Souleymane Demba Ndondi gorko Moussa Djibi Souleymane Samba Ndondi gorko mo doɗel diri goto e mabaji fawide gonɗo to États-Unis d'Amérique Moussa Djibi Souleymane Demba Ndondi Seydi Sisa Wane si Moussa Mata Gacce gorko mo doɗel diri gonɗo to États-Unis d'Amérique mo waɗa suivre hande émission Demba diri mama esa Seydi Sisa Wane Moussa si mi wima Sisa Wane Moussa Djibi Souleymane Demba Ndondi gorko mo doɗel diri goto e mabaji fayide gonɗo here États-Unis d'Amérique min calmini min juurimama ko nonne kadi professeur Bocara Dieng gorko mo Sade gorko mo Kasga gonɗo États-Unis d'Amérique professeur Bocara Dieng min mbaɗimo juuɗe Dieng Sala Bocara Dieng Sala assalamu aleykum gorko mo États-Unis d'Amérique o woni professeur Bocara Dieng Amérique naɓe jaɓi golle ma professeur Baba Abdoul Mbaye
gorko mo gamaji sare gamaji gam dule mamay tumbingo professeur Baba Abdoul Ndiaye mo woni Baba Abdoul Mbaye Baba Abdoul Mbaye Mbaye Masso kanko woni président du mouvement républicain et l'émergence fedde yimɓe golle Macky Sall tawi kanko ardi on mouvement o woni wani professeur Baba Abdoul Mbaye toon to Belgique Allah jarama professeur Baba Abdoul Mbaye koye jarama goɗɗotore Belgique assalamu aleykum maɗa Belgique nade jaaɓi golle maɗa ɗon ndewten calminen Oumar Sarr walla Barou Sarr kamɓe Oumar Sarr toon de Belgique gorko mo calake gale gale yemɓere wonde Aissata Amadou Ly eɗen calmina ɓeɗen juuɗe kadi eɗen mbaɗa ɓe julmo wuuri modire selli Sario Sarr Oumar Sarr wonde joom suudu Aissata Amadou Ly assalamu aleykum maɗa Oumar ko mi salminima Oumar mi juurimama kono noonne kadi kaw men goto tigui tigui e yontaɓe leñol ngol goto kadi e cubalaagu Fouta on woni ani de kaw men Ali Wadda walla Modou Harouna goɗɗo toyte ani États-Unis deɓri kono ko gorko yerimayo yeri Ali Wadda yerimayo tan jaltaɓe guiɗo ceerno mo jomando guiɗo ceerno Adama kay Ousmane Sall tafsir Seyni on woni Ali Waddo Ali koye ñawdi ñalade Ali ko ñawdi joote assalamu aleykum maɗa Ali Wadda mbaɗa ñalle ko jam nawale made la ilaha illallah jam nawale made jam nawale made waliya be nawale made jam nawale made Racine Ba jam nawale made Racine Ba gorko mo SAD mo ganduɗa ko gorko mo galoya fulɓe ko minen tigui tigui liggodirta e entreprise SAD Racine Ba jam nawale made la ilaha illallah jam nawale madina machallahu Allah jarama a jarama Yela Diop tigui rigui gorko machallah nalangue gandaɗo jiɗaɗo invité de marque machallah mo ganduɗa so tawi Demba Abou Sow invité ɗum omo hokka wunanide émission Demba Abou Sow machallah on woni Yela Diop joginayi windere hande iɗo kuccete maɗa nde garɗa ɗo hande notiɗamin e fayidagal notiɗamin tigui tigui e anniya o notiɗamin tigui tigui e humnude adiyankagal ngal nde wonno noon waɗi ɗum e hande aɗa joguino hande programme mawɗo mo ganduɗa ɗo ponnoɗa yaade kono ɗum fof hande aɗa woppi ɗum e sababude ƴewde ko Demba Abou Sow yiɗi ko nde wonno so tawi a notima Demba Abou Sow notaniɗa tigui rigui ani de ko Fouta foof notaniɗa tigui tigui ani de ko diaspora joknayi windere notaniɗa kadi ko la DSTV foof ani de wonde noon notaniɗa ko wona ɗum ko haade min ruttade maɗa hande fof spécial ani de julmo wuuri e nde wonno noon yimɓe julɓe so gondi fodde duuɓi limtidi e ko foti foof ñalomaji ba ini so gari tan ina wayno yimɓe jellodira hen jafodira hen julde korka walla mbiyen julde taske walla mbiyen mawɗu nabi sallallah alih w sallam gueɗe julɓe ko ndendata gueɗe julɓe ko beltorto so tawi ari yimɓe ne jooɗi kuccodira e moni foof jellodiren jafodiren nde wonno neɗɗo kañum renaka e nder ko neɗɗo renaka ko jogui ko ɗemgal mum jogui ko koyngal mum jogui ko junggo muɗum layno woodi nde wonno noon nder haaloɓe hakkude mum e heeɗiɓe ko hakkude ani de dulɗo tan e mbarodi hen moni foof ina hutodire goɗɗo hen moni foof ina rena goɗɗo o ɗemgal noon e nder haala aɓe mbiya wona hurno kono ina boya wona teppere kono ina taato kono noon e nder ko ɗemgal tatoto ko ɓaada anda holko meeɗa tata ɗemgal ngal haali ko ngal fotani haalde beela anda teppere wonɗo tari on ɗa fotani rewde ndeke noon ɗum waɗi noon so ɗiɗo ñalamaji gaari kanji goni wonde antivirus ko kanji ganduɗa hoorema ɗon jerlokintoɗen jaafukintoɗen a faamide ɗon woni jomiraɗo subahanahu wa taala o yiyande ne yiyande e meɗen o yerno en o yaafo en sababu ɗiɗo ñalawmaji garɗi ɗo yimɓe kuccodirta jellodirta jaafodirta ndeke noon bandiraɓe julɓe ɗo neɗɗo foof woni ɗo kodduɗa e koddiɗo ma sehil ma ɓadiɗomo goɗɗum foof
emo denduɗa gollargal emo denduɗa anide saaha emo kaldata emo denduɗa kala façon hunde e nder aduniyankagal aɗa foti yerlodirde makko e yafodirde makko woni noon bisimilla ma Demba Bousso Allah jarama kadi e beltima no feewi Sidi Diop so inama aade wuuri hirata ha dartimo wuuri ina hani o wi alhamdulillah rabbil alamin Allah no feewi kadi Sidi Diop nde wonno e hakkude nde fof ala fof ko ala ɗon wallahi ndeysan ina tagi noon so tawi ganduɗa hoore ma yimɓe jooɗima ganduɗa ñalawma hannde o mbawa ganduɗa hoore ma yafodirde e sehilaɓe mumen bandiraɓe mumen wallahi ndeysan nde wonno a haali nane konngol ma mbiɗa ko ɗemgal wona fuurno kono no boya wallahi ndeysan Sidi Diop en mbino bandiraɓe sehilaɓe e battanimo wuuri tawde o saaha mo wuuri kadi tawi ɓe ɓostaki kamɓe wonɓe ganduɗa hoorema e nder diaspora o ene ñagotoɓe Allah moƴƴere nde Allah ganduɗa udditta ganduɗa arsugo o ha yaaji amin ya ilah ɓe daña koye poti dañde ko kadi ɓe gartuɗo e leydi ndi amin barke salatul fatiha nde wonno kala gonɗo caggal leydi ene yiiɗi ganduɗa hoore ma haaju humto arta wallahi ndeysan wiye bandu men sehil meɗen ganduɗa hoore ma Bintou Soumaré to États-Unis kanko joom galle makko en mbi ganduɗa hoore ma yo julmo wuuri e sehil men guiɗo men ganduɗa hoore ma wiyete ko Amadou Sérif Gassama Seydi Gassama jooɗi koɗo France ɗo matawde ndeysan ene wonde ganduɗa hoore ma joom suudu muɗum hono Hadiatou Ba ndeysan Seydi Ba Pullo en mbiɓe ganduɗa yo julɓe wuuri wondude ganduɗa sehil men guiɗo men ceerno meɗen hono Siradio Ane Seydi An omo ñaamo ñebbe noon ndeysan Abou Bacca Buuɗi An ko ɗon calmini sehilam giɗam hono ganduɗa hoore ma Dieynaba Moussa Sy ko debbo cuballo wiye noon nan jooɗi France ɗo ganduɗa hoore ma ene ñawda ganduɗa hoore ma haaju yimɓe ene mbiya ganduɗa julɓe wuuri e Dieynaba matawde ndeysan en calminima en juurima en mbaɗi ko ko joom galle makko ganduɗa hoore ma ene jettaɓe no feewi kadi ndeysan eyyi nde wonno noon kadi émission jogui tan ko temps muɗum wallahi ndeysan en mbawa junnade no feewi mi rokkima ko gonga Allah jarama a jarama mawɗo Yela Diop artiste national international gandaɗo gowaɗo jiɗaɗo min ñaganimama noon gurdam ɗam juɗɗam moƴƴam battande cellal kisal dumigal jarama nde wonno waɗi ɗum société ɗo keɗɗon e société ɗo to banggue tigui rigui culture pulagu ina wayno ko defa maaro ma addi maaro wiyede welide ko yaadiɓe muɗum kono maaro me hotan mbaɗa e ndiyam ñaama aɗa ñamde reedu heewa kono ko jirwata ko de waɗi ko yaadiɓe muɗum wallahi gom kono yaadiɓe pulagu kono softina kono weltina kono ubbita gueɗe jeeyaɗe Allah moƴƴuɓe ko mbanno keɗoɗa ɗum beltoɗa e ko hono ni no mbatton ni ɓernde ma daña ko awi hakkille ma daña ko addi hono ni paninɗa guitare paninɗa hoddu kuccita e bandiraɓe julɓe lay gonga welaɓe ɗo koɗe hen ɗo eɗen mbaɗi direct dental fulɓe Afrique lay gonga dental fulɓe Afrique tam groupe WhatsApp kono hande ko dental pattam lamiwal ko ɗaɗol lekki mamawi kin lekkide fuɗɗi cati bilti ani nde waɗi ɓesnoje ɗe ñaama ɓesnoje ɗe mbaɗi barke ngal dental WhatsApp dental fulɓe Afrique hol gardiɗo ɗum ardi ɗum ko gorko pullo ururu jontaɗo cusɗo casɗo gonguinte guiɗo Alaji Massaydou Ba Madina Gounass siraji dina kala ko jokke muɗum o yiɗi on woni Mamadou Amadou Ceddel Ba kono noon hannde ko to tawi e États-Unis d'Amérique ko kanko woni président dental fulɓe Afrique tamno ndidori ɗon ndewet hen salmine secrétaire général Abou Bacca Buuɗi An gorko pullo moƴƴo jontaɗo mi wiyatamo ministre de conseiller kaƴƴilinowo
dokkowo pinal teyɗo gandi teyɗo haalande o woni Abou Bacci Boudiane ko kamɓe tambi saldu dental fulɓe Afrique e gardagol Mamadou Amadou Ceɗɗil Ba gorko pullo goɗɗo to e États-Unis d'Amérique hande ɗo ɗo Yelajo huccodiri e Demba omo waɗi directé e nder dental fulɓe Afrique ɗum no Mamadou Amadou Ceɗɗil e dendagal ko woni e dental fulɓe Afrique min calminima min juurima min mbaɗi ko moon kadi julmo wuuri nde Allah kadi rokkata wotti bisimillama Yelajo Amadou Amadou Ceɗɗil ko rek Amadou Ceɗɗil Ba Tede Babou gorko pullo wuuri to États-Unis d'Amérique président dental fulɓe Afrique uro bamañinga dañoroɗano dañanioroɗano tago seydi Ba Abou an gorko mo kombillo no hettima direct mbimin jillu weeli jillu weeli yo weeli yo gande ko yaadu weeli fo jajade ɓuuri wallay ndeysan gande ko yaadu weeli fo jajade ɓuuri wallay ndeysan yo Allah jañoɗanniɓe jajade ɓuuri yo Allah artirɗanniɓe jajade ɓuuri amin ya ilahi gande yaadu ɓuuri fo gande ko yaadu ɓuuri noon jajade ɓuuri sallaw mi salminima giɗelam Amadou Gassama Séré Fa biyeteɗo Alassane Dieng ne hettima Yela Diop omo yettiɗo e julmo wuuri spécial hakkunde e Demba Bousso on ɗum Alassane Dieng min calmini sallaw salminima Alassane Dieng salajiɗo Diop le maire o wi ndeysan pulagu weeli Ousmane Diop o wi depuis au Gabon on woni Ousmane Diop guiɗel yo Diop le maire guiɗelam Diop le maire ka guiɗelam ɗum no Ousmane Diop depuis Gabon Libreville min calmini min jurimama ko neɗɗo jiɗi wawi ɗum Seydi Diop e fatal min calmini jillo weeli fo jajade ɓuuri o ayo yam giɗelam kayeɗo Samba Dieng yo giɗo ndeysan Yela Diop ɗo jimata ɗo ndeysan en jejjitani musidɗo goto e karanteji leñol ɗi goto kadi e cinkoɗɗo leñol ɗe on woni Makki Tamba Diop goto e Subalago Fouta goko gorko kadi musidɗo min guiɗo min sehil men no fewi oɗo wutte mo Demba Bousso hande ɓorni kanko waɗe meɗen ɗum ɗon o wimi miñam amin gandi ɗo kedan ɗon pulagu min ñagono mon tan onon goni coppi kono yo Allahu junnu gurnameje sengon noon wittoji waɗi hen wasiyaji makko mawɗi wi enen sukaɓe bitten lasli men bitten jiidigal men bitten kotki men bitten anenide fina tawa men moften ndendenen beele janggo on Makki Tamba Diop ko gorko mo jurulu gorko mo Dar Halede gonɗo toyete noon ani e Nouakchott walla Nouadhibou Dande Maayo min calmini min juurima Makki Tamba Diop hande oɗo wutte ko kanko waɗede Demba Bousso mo woni Makki Tamba Diop Makki Tamba Diop min calmini min juurimama ko woɗɗi e ko ɓadi fof min calmini min juurima yarimayo mo woni Makki Tamba Diop Makki Tamba Diop Seydi Diop Makki giɗelam bandoma Tamba giɗelam wallahi ndeysan yaadu ɓuuri fo jajade ɓuuri yaadu ɓuuri fo jajade ɓuuri yaadu ɓuuri fo jajade ɓuuri o
ndeysaan aɗa waɗe direct dental calaga e gaale e mbaɗa bukke jeɗɗon kadiri guesa farba en jejjitaɗo ɗo nete baaɗe o jeynaba ɓuuri fo jeynaba ndiaye moussa ndiayo ko neɗɗo mo ganduɗa jiɗɗo gueɗe ma no feewi saabu nde o yi yewtere nde ñanden nanguimo jangol no feewi sanne welemma jeynaba ndiaye min calminimi jeynaba ndiaye guiɗelam guiɗelam yo ko jeynaba moussa ko mbiɗa en direct dental calaga e gaale e mbaɗa bukke jeɗɗon kadiri guesa farba mamadou mari ly kañum woni président dental calaga en pawi e juuɗe makko juulmo wuuri o foof tam kala ɓiɗɗo dental calaga najo sa debbo hen sa gorko hen min desdima juulmo wuuri o e mamadou mari ɓuuri fo jaja calaga e gaale e mbaɗa hande oɗo saaha calaga foof nane préparation heblade ziar machallah 6e édition ziar Cheikh Oumar Foutiyou Tall toon to calaga e gaale e mbaɗa ɓuuri fo jajade hande aɓene bato général tigui rigui derniére bato général inchallahu rabbi tawi ko fewjude holno yarete e hol programme e hol juɓɓudi tawi jaɓɓoyade kadi ceerno Cheikh on Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou Tall tawi joftata calaga anide ko ñande anide aljuma kikiɗe asru zumati o walla o jofta calaga ñande alkamisa inchallahu rabbi alkamisa aljuma asrul jumati subaka samedi o da kikiɗe e ko cérémonie officiel denndangal jagorɗe anide autorité ji fof desda on ñalawma teddina on ñalawma ɗum ko le 13 et le 14 inchallahu rabbi mois de mai mo gonɗen o ko aljuma e aset inchallah amin ɗaminino inchallahu rabbi DSTV ina ummuɗo ene yaha toon par ce que calago fof bisimilla DSTV bisimima kadi Amina Ndiaye cukalel ceganaɗo ceganeji kanngene gaccete yontade inchallahu rabbi so Allah jaaɓi jaabi kako Demba Bousow e Mansour inchallahu rabbana aɓe ganni so Allahu lamɗo jaaɓi jaabima wadde kiteɗo yaaha anide calaga waɗe découvrir banggue anide momin keedi o tawi ko la DSTV e yamirore gardugol DG woni anide Seydi Abba Sali wondiri o mo ganduɗa ko la directrice Sall ɗum noon yiiyalaji minene kadi min bismimama e ziar Cheikh Oumar Foutiyou Tall 6e édition ñande le 13 et le 14 mois de mai inchallahu rabbi Cheikh Oumar Foutiyou guiɗi wo haɗi wari nde wonno waɗi ɗum ko ɗo no julno takkusan ina sagaji e sahaji makko nde on julni takkusan noon ko ɗum addi ɗum mawnede e yamirore ceerno Bachir Mountaga Daha Khalifa Oumariya ɗum noon yo Allah tawnen ha nden ha yeeso muɗum gam teddugal nelaɗo Allah sallllahu taala alih w sallam aɗane direct dental calaga e gaale e mbaɗa gonga ndeysan Saykou Oumar kala ko waɗana e moƴƴere ne haaldi hen wallay ndeysan nde wonno Fouta ala ko ɓuuri Saykou Oumar wallay ndeysan Fouta ala ko ɓuuri Cheikh Oumar Foutiyou kadi Cheikh Oumar Foutiyou sino wonano kanko mama ko heewi ko manki sel ndeysan e malama noon nde Allah rokkuno en mbaɗo no Cheikh Oumar Foutiyou ni ari ganduɗa hoorema jeeya e nder meɗen Allah waɗi men ganduɗama kadi hokki en ɓerde wawde rewde mo kadi ruto e tara o tagi noon Saykou Oumar Foutiyou kala fodde waɗana e nder Fouta kanko tan jeeyi wallay ndeysan o morceau wiyete mawɗo yela oɗo morceau mbiyamin ɗum ko heeɓiɓe Africa ndeysan ha gore Afrique naɓe daroɗen tinnoɗen jokkodiren gandodiren jottodiren ganden ɓamtare leydi Afrique ta Afrique koko gotum wona wadde wotere woni anide neɗɗo goto heeɓiɓe Africa daroɗen sotarde yonti liggoɗe gende ɓamto heeɓiɓe Africa daroɗen sotarde yonti wallay ndeysan liggoɗe gende ɓamto est ce que Africa wono hoore wotere renda kala ko renti huule herse lay gonga saabu hay doomi koɗi pamɗi ko fof soɗi ndenti so tawi ñiiwa toggama ha ɓiiti ñiiwa baba ronki haɓɓitade so tawi doomi ndendiɗi goni million domru soɗi gari aɗi ñemira anide aɗi ñerƴa ɓoggol ngol kongol tekki tekki fofo ɗi keppaɗi ɗi kaaɓani so yaha ɓo so ñiiwa girñitima ɓoggol fappitto kono noon e on saaha ma ñiiwa andu wonde noon deke famɗrede doomu deke so tawi relti wonko firtata deke lillungal colli wonko kiwowo darto e hula sababude hulde lillungal colli sabu lillungal colli sa darnani koyɗe a hiwani
so ɗi ndenti ɗin colli maɗi jam ngesa ma haalaba maɗi goño ngesa ma haalaba holko saabi ndeke noon dental woni fof dental woni doole kala ko renti yiye huule hersi Seydou Diop ɗum woni noon Afrique naaɓe ille giiɗo woni aade ñembete ko golle so ɗeɓi hakkille giiɗo woni aade darate ko mbaddi so noyo hakkille giiɗo woni aade daroɗen so darde yonti son jiɗi nadde émission Fawru Fouta oɗon jokkodira amen par téléphone oɗon mbawi wadde 77 933 06 20 77 933 06 20 sama xarit yi nga xam ne ñun ñoo bokk lépp séeréer yi wolof yi nga xam ne daal ñun ñoo bokk lépp bu nga xam ne mun ngeen def 77 933 06 20 waaw bu ngeen bëggee participer ci émission bi mun ngeen def 77 933 06 20 wala mbay wadde 77 933 06 20 so naatiri ɗon inchallahu rabbi oɗon mbawi wadde direct e nder émission meɗen Fawru Fouta tawi hande ko spécial julmo wuuri hakkude meɗen tigui tigui e Yela Diop ɗum no bisimilla ma Yela Diop hakkille giiɗo woni aade ñembete ko golle so ɗeɓi hakkille giiɗo woni aade darate ko mbaddi so noyo hakkille giiɗo woni aade daroɗen so darde yonti liko dengeni ɓamto agore Afrique naaɓe ndenden likoɗen daroɗen darnen ɓiɓe Africa daroɗen so darde yonti ay liko dengeni ɓamto jungame jungoma Lisa ferame fere mada e Afrique najo mume darde me soyon Mamadou Sega ñangna salminama no juurama ayo ɓiɓe Africa daroɗen so darde yonti ko dengen faro Mamadou Segas ñangna salminama no juurama no fewi sanne sanne gawlo jaayo sinno wonano gawlo meɗen wallay ndeysaan haali gonga de hasantage jiminnaji wallahi haali sabu gawla goɗɗo heede société o sino wonano gawli han ko haaltetake kamɓe kaltora hande kamɓe Farba Mamadou Sega Malal tan Bocar Massoul mañi ñang jobbode ma aysata kellel Umar Fatimata jobba keede Samba moye diwre kandango goto ɗum noon Farba ceeloji Bocar Massoul min calmini min juurima montide la diva Cillel Mbaye amin gandi inchallah amin e lawol aroyde ɗo so Allah jaɓi inchallahu taala hayo ko jiɗelam Cillel Mbaye yo ko mbiyata min tane la diva de Fouta calmini ɗon e Farba Yero Ñam Cillel Mbaye ko jiɗelam ko Mamma Sega ko mbiyata min tane maɗa jiɗe puisque Seydi Ñang Seydi Mbaye min calmini min juurima moɗon sami mbaɗi kono juurmo wuuri Yela Diop Kumba gaye kay ko jiɗelam yo yete mayo min tane maɗa jiɗe ayo ɓiɓe Africa daroɗen so darde yonti liko denge ndime ɓamto amina darde yonti giɗelam so darde yonti jonde fayi bo yaram demba boso giɗelam darde ma yonti Seydi Diop
gueɗo men ɗo mbiyata gueɗelam ɗo gueɗo men sehil men bani men debbo cuballo jontaɗo woni Ceɗɗel Diaw debbo mo tigui tigui jarguel hande goɗɗo ɗo e foftere mum ɗo hande Dakar Diajjat debbo tawi hande ko to he jamma guen Guygi eɗen calmina ɓe joomi Ceɗɗel Diaw wina salminano juro yeyma o ɗum woni Ceɗɗel Diaw mi hettima no fewi sanne sanne Ceɗɗel Diaw ko mbiyeɗa gueɗelam yo ko mbiyeɗa debbo mo jarguel aussi yeyma o ko nanda ndisam ko jarguel naaɓe jaata jarguel naaɓe jaata en calmini gallo en calmini ɗon he tigui tigui deedi meɗen Habibi Mar eɗen calmini eɗen juuromo wondiri he tigui tigui jeeba ko noonne kadi calminirten mam Penda ayo ɓeɓe Africa daroɗen soddande yonti liko ɗegendi men bamɗo liko ɗegendi men bamɗo liko ɗegendi men bamɗo ndeysaan jarama pullo jarama jarama pullo jarama Fatim Sadio Kumba Gido jarama jarama pullo jarama jarama pullo jarama Fatim Sadio Kumba yel jarama isam o woni debbo marda waro marda e tule ole fama isam isam Badima feti feri findi findi e nder ɓerde yontaɓe an sa feñi yoɓe fo maja ndarodo to gonta yeɓoɓe ma pullo aɗa ñaata lebbi ko diigu aɗa dunca fore ɓamtare so dewle gonno ko dewle jiwole mbimi dewgal ma ngal ko ngata mare ka debbo joom ñeñjal joromdero tambiɗo wuro teki muñal rodi woni fama bano Moussa Diaye Maleja ngodiri Diaye sabare wali roso salminima Ceerno Amadou Sadio salminama mi salminima beño isa Abdoul Demba mi salminima Bokraba mi salminima
koko yo mo tigrene fulbe salminama son jiɗi wadde numéro tigi tigi jokkodirde amen mbaɗe 77 933 06 20 yi nga xam ne tan dañu bëgg participer ci émission bi mun ngeen def 77 933 06 20 inshallah taala mun ngeen ñu jokko fii ci biir émission bi bu ngeen xoolee mun ngeen gis wa numéro bi mu ngi fo affiché 77 933 06 20 mu ngi affiché ci écran bi inshallah taala kala jiɗɗo jokkodirde amen mbaɗe 77 933 jarama pullo jarama jarama pullo jarama Fatim Sadio Kumbayel jarama on woni debbo mardo waɗo marda e tule ole fama amin gandi ɗo heɓɓoyde ma min pofto ojo ya ko nandi hen lisam en pause pour aɓen gandi yalama fofto inchallahu rabbi ojo ya lisam